ardi fof ko weltare joddade ma ɗo henna ngam mbaɗana yimɓe dartol coupe d'Afrique sabu yimɓe hewɓe nini mbiya coupe d'Afrique kadi ne kolli welama munen mawɗo e Sénégal hebde coupe d'Afrique 2022 hamme ko ardi fof calmina bandiraɓe. Oumar ko ardi fof mi salminma mi yettuma mbeɗa andi ko mbatta ko weɓani min mi wawa ɗum wadde ummade ne yaaha ƴetta matériel mum yaaha tawoya yimɓe taw ko dartata ko wona hoore mum dartanta ko rendo mum wona neɗɗo fof wawi ɗum wadde ɗum noon softede ma e darde ma min jettuma hen te kadi weeɓani sonno kay ko ɗo tan e Dakar kaɗe noon wawi wiyede ɗo woɗɗani kono kala e nokkuji aɗa yaaha hen aɗa holla yimɓe ɓe gurdam mumen aɗa holla no gurdi ɗum ɗon noon ko hunde mawde hande kadi sa ari ɗo wattude kadi ko kewnoɗen wadde e ko gawnoɗen wadde komi mbiɗa faami ɗum kum wattorde tan e itande gueɗal ɗum noon Allah jarama e Sénégal naaɓe hewɓe hande ne jogui wellema mawɗo ha ɗoɗo yarate gam Sénégal ƴefti coupe d'Afrique 2022 kono wonɗo coupe d'Afrique fuɗɗi hamme soko tawi a waɗano min dartol daɓɓol coupe d'Afrique ko holde sosa ko hol dewerewe muɗum e holko addi ɗum eko nandi hen holko cimtanta bandiraɓe. Coupe d'Afrique miija ko 1956 joni 1956 sa ƴeewi ma taw leyɗele men kewɗe goni ko e jimadi ɓe hen e jimadi leydi France ɓe hen e jimadi leydi Angleterre leydi Espagne leydi Portugal e ko abbiti hen donc firti ko so hunde jibinama 1956 fuɗɗima 1957 hewɓe mbawa jeeyede hen saabu ngala jeytare men woni gonani leydi taw gonani taw nation ɗum waɗi joni hen sahaji ni min mi sikkitoto soɓe mbi Égypte nawi laabi jeeɗiɗi hen sahaji mi wiyata itte hen laabi tati saabu laabi tati gadani ɗi foof coupe d'Afrique ko leyɗele tati leyɗele nayyi leyɗele jeegom ala éliminatoire ɗiɗo yaltuɓe jaaha final te kadi ala no himme muɗum jogui hande o Ablaye Diaw wonko haali hen ko waɗi fayida o wi sa yi Sénégal yawani yaade coupe d'Afrique saabu ina waɗno ga e nder Afrique banggue hirnangue ko wiyete les jeux de l'AOF ko kañum ɓurno fayide e CAN e kawguel Afrique fungo koyguel min mi andano ɗum ɗon o saggiti kam e ɗum ɗon o jarama hen ɗimmel nguel ko nde CAF yeehi nawde dossier ji mum ina ñaago FIFA ina yiiɗi darnude nguel ɗo kawguel e 1956 e pottital mabɓe 13 ɓiwal moɓodiral 13 ɓiwal woni 13e congrès moɓe mbaɗanno FIFA sali wi wawa jaɓande Afrique leyɗele tati leyɗele nayyi wiide ina waɗana ɗumen nguel ɗo kawguel nden jimmi o fotani ni on délégation on ɗon sete Afrique ardino ɗum ko biyeteɗo Abdoul Aziz Abdallah Salem o jeeya ko leydi Égypte ɗum saabi ni sa ƴeewi kuppu gadano o innira ko Abdoul Aziz Abdallah Salem ko kanko innira ɗum saabu kanko adi ardade CAF nde FIFA sali ni jaɓandeɓe dossier mabɓe kamɓe ɓe mbi tawde ko noon kamɓenne ɓe gonta jeeyede e congrès FIFA ɓe jeeytaki kadi e coupe du monde te eɗen gandi coupe du monde sooɓe jeeyaka hen ɓe jeeyaka e congrès FIFA firti ko natti wonde mondial saabu woni pour wona mondial alay saago yimɓeɓe foof duuɗe ɗe foof continent ji ɗi foof mbawa tawede hen ko hen wonde foof ɓe dutti FIFA rutti felliti han kadi jaɓandeɓe 1957 nden kawguel nguel fuɗɗi guila nden noon ndewmi takon ina yaaha kono sa ƴeewi kadi kawguel nguel nden nguel wonano kawguel saabu 1957 ko leyɗele nayyi ƴettuno leyɗele nayyi ɗe kadi Afrique du Sud yaltina saabu wiyede ɗum ko leydi kiiɓal leydi ndi ittidani gueɗal ɗe ko noon wi woɗɓe mbi ko Afrique du Sud kañum e hoore mum sali arde e kala ko wawi hen wonde nde Afrique du Sud yalti heddi ko leyɗele tati ɗen noon sa nawi hen coupe d'Afrique so limama hande nder coupe uji ma jeeɗiɗi so renaki yimɓe ne poti ƴewtade mbare ɗum no foti limede ni e nder nden ɗon limore e kala ko wawi hen wonde tawde innirama coupe d'Afrique tan mbiyen limete hen kono tawi ko Sénégal kalaten saabu nde yawti 1957 garɗen ko 1969 nde ummiɗen 1969 garɗen ko 1959 garɗen ko 61 fonno wonde kono 61 haɗi ɗum wadde ko coup d'état badnoɗo e Éthiopie
ɗum waɗi dirtina hitande hono no waɗirni hikka fonno wadde ko CAN 2021 o innira CAN 2021 kono koye juui CAN 2022 ko hono noon CAN 1961 kañum ni innira ko CAN 1961 kono noon juui ko 1962 saabu caɗele on ɗon coup d'état kono fof eɗen mbawi wiide ha joni wonani yuɓɓani no fewi kono noon tawden gari 1960 hankkadi won leyɗele kewɗe keeɓi jeytare men ɗon hade nden ni 1957 taw Grand heeɓi 1958 e lewru septembre tawa Guinée heeɓi leydi Sénégal en e leyɗele Mali en Soudan occidental foof hankkadi garoy 1960 faade yeeso kono kadi nden ɗum jarano c' est à dire lollirano hono ni ha ko ina fotta hakkillaji yimɓe e jeeyede e guel ɗo kawguel leydi Sénégal noon jeeygol mum gadunol ko 1965 ɗum waɗi Sénégal 1965 faade hikka yeehi hikka woni 33e édition laabi 33 ko ɓami waɗede leydi Sénégal yeehi hen ko laabi 16 manam feccere nde gon ɗum leydi Sénégal tawtora hen ko heddi ko hen sahaji elmine wasa yaade wasa tawtorede 1965 kadi Sénégal waɗa hay éliminatoire waɗaka Sénégal koko bisma ko invité wonno saabu eɓe jii darde mum ga e kuɓere AOF ɓe jii ko ɓetata saabu kañum nawanno ga kuɓeji ko mbaɗannoɗe ga e Afrique banggue hirnage foof kañum nawanno ɓe gandi ko ɓetata ɓe mbaɗi ɗum invité te 1965 on ɗon sa ƴeewi mataw leydi Sénégal fotno fettude final kono noon Tunisie ɗafti ɗum saabu nder règlement wayano hono ni ƴeewama e nder match uji mabɓe Sénégal mo fottuno fi ko 5-1 Tunisie mo fottuno fi ɗum 4-0 ɓe mbaldi ni Sénégal kañum jogori fettude final janggo wiyama wonde fettoɓe koye men pindina ko hedde min wi mbiya on kayiti fettude ko Tunisie ɓenni holliri tan wonde sérieux waɗani hen won waɗ wiɓe ni wonde Tunisie ɓenniri ko nombre de corner kono waɗɓe mbi ko Tunisie ɓenniri ko saabu wasde ɗum wadde encaissé hayso tawi Sénégal ɓuuri ko nanni ɗum fof wade noon hollirde wonde ɗum wona gotum nde Sénégal yalti 1965 artoyani hen so wona 1968 duuɓi tati caggal mum ɗo kadi ummima e duuɓi ɗiɗi wonti duuɓi tati to banggue juɓɓingol ngol to hollirde wonde ha joni soit tawa labde en coupe d'Afrique holno siforto toon ko Asmara toon e kadi ko ƴiƴam kesam ari e yontaɓe hewɓe ɓe ganduɗa ɓe yaltinoɓe football Sénégal ga e Afrique banggue hirnangue kolliri koye men toon ɗon noon Sénégal dañi fatara mawɗo caggal 1968 saabu jooɗima duuɓi 16 Caire 86 ko toon football Sénégal jibinotoya ɗum waɗi saɗa haala tarik football Sénégal sa welama puɗɗoɗa Caire 86 saabu ko ɗon woni ummitere ɗon woni renaissance woni ummital fugu koyngel leydi Sénégal ko ɗon kadi Sénégal naaɓe ko ɓuuri ko hen hewde batti ƴettoyde ɓiɓɓe men jibinaɓe e nokku goɗɗo ina gadda ɗumen hande ɓe mbiyete ko professionnel en hanke ɓe mbiyata noon ko les Sénéf so wiyama Sénéf noon ko les Sénégalais de France les Sénégalais de France waɗi ɓe wiyede noon koɓe Sénégal naaɓe kono ko toon ɓe jibina walla ko toon ɓe gollata walla kam ko toon ɓe pettata ina gasa ni taw ko baɗen Ablaye Diaw addi nden ɗon indi te kadi nden leydi Sénégal fettoɓe mum gurno tan ko leydi France wona Angleterre ɓe jahatano toon doole mabɓe e keɓani ɗon ɗon woni ummitere mawde 1986 ko to banggue fugu koyngel leydi Sénégal ɗon kadi yontaɓe hewde football kolliri koye men hayso tawi koye éliminatoire o ni e hoore mum ɓuuri feññinde équipe Sénégal mbaɗeno Jules François Bertrand Bocandé feññini ɗum ko hakkude Sénégal e Zimbabwe 1985 e éliminatoire kawguel ngel ɗon potguel wadde 86 leydi Sénégal rokki ɗum daraja 1986 kadi ko équipe ko leydi juɓɓindi ndi woni leydi Égypte ɓe ɗaftuɗen ɓe kuppu ko kamɓe juɓɓinno Sénégal hawre mabɓe match gadana leydi Sénégal fiiɓe gotel e ndiga gotel ngel nani ɗum ko ceerno yum kono sentirno ɗum ko Oumar Gueye Sène joni noon équipe baɗɗo ceerno yum Oumar Gueye Sène Jules Bocandé Mamadou Tow Racine Kane Roger Mendy Joseph Koto kawruɗe ladial ko ɓoyani ko Pape Fall e woɗɓe waɓe noon Boubacar Sarr Lokot équipe Racine Kane équipe baɗɗo ɓeɗo ko équipe mawɗo timmuɗo te ene anda ko sembe mawɗo wonno nden kono noon nden Sénégal kadi sonngaki e fugu koyngel ha no fotiri ni ha ko ina wawa dañde toon won gueɗal ko hen wonde fof Sénégal jooɗima yaltani joƴƴini ɗum ko leydi Côte d'Ivoire
nde ummiɗen 86 eɗen mbawi wiide eɗen mbaɗa ummo jooɗo kono football sénégal wuurani ne fotiri ni wuurtoye seeɗa koto algérie 90 algérie yuɓɓini 90 sénégal